Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له فضلا، ونحن له عبيد رقا، ونشهد بأنه معبودنا حقا. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام المستمعون لإذاعة النجاح، إذاعة Laawol Kisal، أحييكم من عمق قلبي تحية إسلامية طيبة عطرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala e nde moƴƴere makko, e neema makko, e teddungal, e ɓural. Ko o moƴƴi e meɗen, o neemini en, o teddini en, o waɗi en julɓe, o waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mofte ɓurɗe moƴƴude e moftaali ɗin fow. O neli o Nelaaɗo ɓurɗo teddude e meɗen, nelal wondungal e yurmeende, wondungal e peewal, wondungal e kisal, wondungal e daɗal. Hiɗen seedoo Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko tun woni haanɗo rewde on. Yen seedo wonde Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko giɗo Allah, ko nulaaɗo Allah, mo tawata ɗoftagol mo ngol no farli, yiɗugol mo ngol no waɗɗi, ñentingol mo ngol no waɗɗi en. Yo Allah juulu e Nelaaɗo men on, o juula e sahaaba ɓen fow, o juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawata kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Allah moƴƴike e meɗen, o tawni en ndu lewru suumayee. O moƴƴike e meɗen, o okkori en cellal e mayru. O arsiki en kadi waawugol waɗugol dewe. Yen torii mo, jeeji mo, yo taw hara o jaɓani en. Sabuna jiyaaɗo on waɗata dewal so wonaa Allah muuyan mo. Ko Allah muuyanta jiyaaɗo on, o yiɗa mo, o arsika mo, o hawrindinna mo e waɗugol dewe. En yetti Allah, en jarnii mo. No heewi hoorunooɓe rowani, hikka suumayee tawaali ɓe. Woɓɓe tawi maayi few. No ka ley piide ñoliino. Woɓɓe goo hooruno rowani, tawi no wondi e cellal, hikka suumayee tawi hiɓe nawni waali, tawi wonaa hoorugol, naa ɗum ɓe hilni. Emba en yetti Allah, en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabintinnan en ɗi neemaaji, o duumina ɗi, o waɗa barki e majji, o arsika en kadi yettugol mo e hoore majji. Haray miɗo weltanoo jarna ɓe musiɓɓe meɗen ɓe Allah okki ɗe haqqille ɗo e nde feere ɗo, sincangol en o radio ɗo, ka fotten, wasiyondiren ko moƴƴi, janngindiren ka diina meɗen. Woɓɓe anndintinna ɓeya, woɓɓe fallita ɓeya, woɓɓe waajoo ɓeya. Sikke alaa, ɗum ɗo ko huunde mawnde, wallahi. Huunde mawnde yaltini, rimi kadi ko mawni. Ɓee ɗo yaltintinɓe nde feere ɗo, e tambitiiɓe feere nden, haa nde feere nde wonti ko waɗa, gollira. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗan ɓe ɗum ɗo ka mandake maɓɓe moƴƴe, tawa njoddi ndin ko aljanna ɓurɗo toowude on. Ɗo jarni weltani e technicien ɓen fof wonɓe e yiltinirande en alhaaliiji ɗin haa hitooji ɗin hewta ka haani hewtugol ton. Ɗo weltani karamokooɓe wonɓe e yewtude e o radio ɗo, e radioji goɗɗi goo wonɓe e waajaade. Mi torike Allah yo Allah longin ɓe konnguɗi goongaaji, tawa ko ɗi wowliraa ko sabu makko kanko. Yo Allah nafir ɗi wonɓe e heɗaade ɓen. Musiɓɓe wonɓe e heɗaade on fop, on jarnaama, on weltanaama, on du'anaama. Yen tori Allah, yo Allahu jaɓan en dewe men ɗen fuu. Allah waɗu en malaaɓe. Yo Allahu pooɗu balɗe men ɗen wondude e dewal ngal o jaɓi, o yiɗi, o yarli. Yo Allah arsuku en timmoode moƴƴere. Torki Allah, yo taw hara Bakkatuuji men ɗin fof ɗi montinoke e suumaye. Yo taw hara Allah windi wonde ko en naatooɓe aljanna. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafano e mawɓe meɗen ardiiɓe ɓen, o fewnana en ɓeynguure men nden e zurriyaaji men ɗin, o okkora en lontotooɓe en ka galleeji men e ka golleeji meɗen ɓurɓe en moƴƴude. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu sabu o radio ɗo e golleeji goɗɗi goɗɗi wonɗen e waɗde, sabu o weltano en hara o tikkanta en hannde kadi o winda e naatooɓe aljanna. On jarnaama, on weltanaama moƴƴi. Naqulu kullu amin wa antum bi khairin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal wa ja'alana min al faizin al maqbulin wa a'adahu alayna sanawatin adida wa a'waman madida wa nahnu wal muslimuna fi sihhatin wa amnin wa iman. Allahumma amin. Mi tori Allah yo Allah tawnu en kadi suumayeeji buy, ɗa eɗen wondi e cellal, ɗen wondi e teddungal, ɗen wondi e liimaanu, ɗen wondi e ɓuttu, ɗen wondi e yaajeende. Enen e julɓe ɓen fof, en torike Allah kala julɓe nawnu ɓen yo Allahu ndikkin ɓe, waasu ɓen yo Allahu alɗin ɓe, majju ɓen yo Allahu anndin ɓe, nannga ɓen yo Allah fuutin ɓe, ka gereeji ɗin woni e waɗde toon, yo Allah ɓuttin gereeji ɗin, yo Allahu waɗu en no yiɗi o yarlori noon yo en wonu, hara ko noon wonirɗen e ɗan ngurdam men ɗo. Haray miɗo weltani on, jarni on moƴƴi. E jooni mi acciti e micro o, mi wattiimo e sookeeje mooɗon. Si tawi hara ko ɓurani en hannde ko en waɗu ka lande, ɓay on maaki hara heɗitiiɓe no ɗuuɗi, en jarni weltani foti. Wa jazakumullahu khayran, wal amru ilaykum, wa barakallahu fikum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.